yodi wanda yodi wanda yodi mimi walla yodi ande be ko bela mon bela jam mariyo ko non tigi bandirabe teddube hedibe tongode go émission cionci e pine men taw ko bindande pulaar dum non ko richesse to bange demgal bietengal fulfulde bandirabe tedduɓe heediɓe hande tongode gonde ma wor ko gaddanɗen yimɓeɓe ko jubbande tan wonata tawi koye saktirde mon Ngatamaare TV hande o noon gaddanɗen yimɓe koko wiyete Cifti en jubbat en mbawaɗi gasɗidde aɗi joni no fewi eɗen teski hayso tawi tan koye nder Fouta kala nokku mo garɗa ma yi yimɓeɓe ene cifta e oɗo sifa jaaha nana cifti banggue goɗɗo laaw walla tooro walla damga ɗi jiidani e gonɗi ga e tooro ɗi e yeru holko woni ciftol e holko nafara nafoore muɗum ko wawde uddidde haqqillaji yimɓeɓe ne wonno ene jogui ko wiyete ko des intelligences to banggue ƴellidde haqqille neɗɗo findinde ɗum to banggue ɗemgal e karallagal wawde haalde ɗum ɗo ene jeeya eko tagata haqqille neɗɗo wawa miijade e gueɗe kewɗe yeru to banggue ciftol jaajgol gandal ngol e Fouta neɗɗo wima dingiral yaaji fijaka walla dingiral jaajgal ngal fijatake holko ɗum firti ɗum ɗon firtata ko asaman bimana sa ƴeewi no way yaaje ni ɓe mbiya fijatake yimɓe kewi fijje koye dingiral toon aɓe nangi sinno ko dingiral ko jaajgal wonata kono neɗɗo wawa toon fijje ɗum ɗo ko hen banggue kono banggue goɗɗo ne jogui cifti kadi tawi ko luggiɗɗi seeɗa yeru ko wayno ɓe mbima woyam e domman sa yeehi banggue laaw o sa yeehi banggue mo ganduɗa ko yirlaɓe o ene mbiya noon woyam e domman holko woni ɗum ko gati were kelew ɗum ene ɗiɓi sertude e ciftol ngol kalnoɗen nane ngol kono kadi aɗa nana cifti ɗi ganduɗa mbay kono janis ni ɓe mbima ga tolket ga molket ga hoto wat ga mintey ga tolket ga molket ga hoto wat ga mintey sa yi wadde firti ko gueɗe kewɗe kam kelɗe wadde firti ɗum ɗon sa namdi ɓe mbiyatma ko yaadu ñiiwa e celal dabɓa celal ko huɗo wiyete noon ñiiwa eɗen gandi ne heewi doole sone yaɓɓa hen ɓe mbi wiyata ko ga tolket ga molket ga hoto wat ga mintey kono ciftol gongol jaajgol kadi belgol ko ɗon jiɗɗen haadude bandiraɓe kadi bangol kadi fayida no fewi angol yaaji no fewi ngol woni ko soppini ko rommini ɗo sappo nanguinayo ko soppini ko rommini ɗo sappo nanguinayo ko holɗum woni ɓirowo naggue eɗen gandi no joɗorto ni sifo woni ko soppini ko rommini ɗo sappo nanguinayo woni juuɗe makko ɗe nanga inɗi ɗi ene ɓira woni ɗo sappo nanguinayo wadde no mbiɗen ni en paami Cifti ƴellitata haqqille taka neɗɗo wawde miijade eto yiitude ko namda ko tawi koye banggue hakkillantagal oto jejjite noon bandiraɓe wadde abonné e chaine moɗon tawi ko Ngatamaare TV beele vidéo ji paaɗi arde ɗi mbasen ɗi wadde rete ko coñce eppine men e jangde tawi ko ɗemgal pulaar ɗum noon so Allah ko lamɗo jaaɓi en dokkodiri bandiraɓe yaadi e tongode men fande on jarama Wale monde jodi, wale monde jodi, wanda yodi, wanda yodi, wanda yodi.